Haalooɓe ko nafata e Pulaar mbii, rotteneede e laalagal rawaandu bonaani, boni ko taweede ene ñaama e maggal. Kono mbiɗen eey, en njeddaani. Kono woni bonɗo kattude bonannde ko oon dottuɗo e laalagal hoore rawaandu. Nde wonnoo sikke moƴƴaani, sikke addantu ma ko bakkatuuji keewɗi e nder ɓernde ma, banndam. Ko ɗum waɗi mbiɗa wii ma, mbiɗa wasiyo ma, walla mbiɗa rentin ma, banndam. Rento jamfaade neɗɗo meeɗɗo hoolaade ma, hay sinno tawino ko ñalawma gooto. Rento jamfaade neɗɗo meeɗɗo hoolaade ma walla neɗɗo kooliiɗo ma. Kono mboɗo rentin ma jamfaade annene neɗɗo kooliiɗo ma e nder aduna. Nde wonnoo hoolaare ɓuri fawru kaŋŋe. Hoolaare ɓuri fawru kaŋŋe. Hannde noon, ɗo neɗɗaagu eggi, ndimaagu yehi laawire mum, nunɗal natti haa laaɓi haa wiicar, yimɓe ɓe ngonti, banndiraaɓe tedduɓe, kono dute walla no liwe, maa walla mi wiya no buubi. Ko ɓuri heen heewde way kono buubi, kala ɗo leppi ɓe njuuro, so tawii saaɗi ɓe njaha laabi maɓɓe. Ko ɗum waɗi rento aduna hannde, aduna hannde mo ngonɗen ɗo ko aduna jamfa. Moni fof sikkata ko so jamfaaki banndum, moni fof sikkata ko so jamfaaki giɗo mum, moni fof sikkata ko so jamfaaki kooliiɗo ɗum. O fewnitaako e nder nguurndam makko, kono noon alaa fewnata ko Allah. Ɗum waɗi mbiɗa wii ma yaa rento, sabu jamfante teddaani. Jamfante hoolnaaki. Neɗɗo so meeɗi jamfaade ma hay ñalawma gooto, omo waawi wonde bonnude ma e nder nguurndam ma fof, ene diidorino. Sabu wonata ko pirtoowo aadi. Ɗeeɗo geɗe fof o waawa yettaade wonde jamfande, o wona pirtoowo aadi, o wona bonnoowo ko wiyetee ko jikke, o wona o bonnoowo jikke, caggal o wonaani wonde penoowo. Ay juulɗo, omo waawi wonde jinoowo, omo waawi wonde haaside, omo waawi wonde naafige, omo waawi wonde huunde pop, kono o wonata penoowo. Kala nde o woni penoowo, o nattan e wonde juulɗo haa laaɓa haa weecer. Sabu so o feni, o waawa firtude aadi, gaaga o fenaani. O waawa wonde jinoowo, gaaga o fenaani. O waawa wonde naafige, gaaga o fenaani. O waawa wonde haaside, gaaga o fenaani. O waawa wonde taƴoowo enɗam, gaaga o fenaani. Ɗeeɗo geɗe ɗe mbiɗen ɗe fof, so o woni ɗe tan, anndu wonde ko penoowo. Kala heen gootel ngel woni, anndu omo waawi fende. Ɗum noon, rento. Rento. Fenaande ko goofol ɓurngol mawnude e goofi e nder winndere nde. Ɗum noon, kala ko pellitɗaa wiyde e hunuko ma, ko pellitɗaa yaltinde e hunuko ma, yataw ko goonga celluɗo e nder ɓernde ma. Ɗum waɗi mbiɗa heewi wiyde e kala sahaa, tinno miijo hade ma wiyde, tinno miijo hade ma waɗde. Nde wonnoo aduna ko cabbi gorle. Taarik cakkitiiɗo o suwaa winndeede, ko ɗum waɗi mawɗo gooto wii, so tawii a haɓaama aan neɗɗo, tinno reen konnguɗi ma cakkitiiɗi ɗi, woto ɗi ngonde konnguɗi bonɗi maa walla konnguɗi kaamtoriiɗi. Sabu arooɓe heɗaade kaan haala ka ngonɗaa e mum, woni ngonduko ngo ngonɗaa e mum, ɓe ɓurata teskaade wonde ko konnguɗi maaɗa cakkitiiɗi. Konngol noon ene jogii semmbe, semmbe o ene mawni no feewi. Te konngol won wiyooɓe ɗum way ɗeɓata waade kono ndiyam walla no ndeelam, so ɗam rufii ɗam wonaa wonde ɓoftotooɗam. Konngol bonngol noon wonaa huunde yaawnde yejjiteede walla wonaa huunde maaytoore, way kono suka pamaro, kono jogiiɗo hakkille no fotiri fof. Woni puɗɗiiɗo ƴoccude. Won kaɗa waɗa suka, walla won kaɗa wiya suka, o mawnidan heen. O yejjittaa ɗum, ɗum yaltataa e makko muk e aduna. Mawɗo ne, won kaɗa wiya ɗum, walla won kaɗa waɗa ɗum, o maaydan heen. Ɗum waɗi noon, kala kaɗa wiya suka, artir hakkille maaɗa no feewi, miijoɗaa ko adii ma wiyde. Kala kaɗa waɗa mawɗo walla kaɗa wiya mawɗo, yataw, banndiraaɓe tedduɓe, addi fii haa ɓenndi to bannge ɓernde ma. Ko ɗum waɗi mbeɗa wasiyo ma, sa debbo, sa gorko, sa suka, sa mawɗo, ko waawi wonde fof de, no waawi waade fof de, no waawi ardude fof, tinno artir hakkille, njaara jam jam, ngannda sa daña ɓurtaani, sa waasa won mo camorɗa. Sa yooɗi haa ɓuri jinne, sa woni penowo, yimɓe ɓe njaltane ma. So tawi a dañi ndi Qaaruuna, sa woni peno, yimɓe njaltane ma. Sa woni laamɗo mo nganndanɗaa hoore maaɗa, laamu ma ngu sañiima, ko waawi wonde fof de, banndiraaɓe tedduɓe, won to kaaɗɗa. Kala ko dañɗa, kala ko jeyɗa, won ka alaa. Kala ko mbaawɗa, won baawɗo ma. Kala ko keɓɗa, won ko ɗaweɗa. Ɗum noon, artir hakkille maaɗa. Ƴeewa mo kooliɗa, kooliɗo ma, denowo ayiba ma, cuurowo ayiba ma e dow ayibaaji maɗa. Wona huunde weemde, weeɓaani yiitude.